video je miɗo waɗugo hande ɗo ɗum dernier video dow probléme je miɗi wolwugo ɗo. Mi ɗuɗi waɗugo video dow probléme majum, yimɓe bo ɗuɗi ƴamgam dow probléme majum. Mi ɗuɗi ƴamgam waɗa video dow ton, amma ɗo ɗum dernier video mi matini on. Ko moye be ko moye to yiɗi lara video ɗi ka fuɗɗam haragare. Ɓe ɗo ƴama ɗum probléme no ɓe waɗata to ɓe yerɓani ɓe. Jotta ka tawa goɗɗo oɗon nder groupe ji shopping ji iraɗo turmiji ko shaddaji feere ko abayaji goɗɗum feere, sai a tawa to wari yerbugo abayaji ni ɗuɗugo, a télécharge a lara sawara tawa ɗum hewi maɗa nder galerie téléphone maɗa. Hunde on bo jamarayno haaje, a marino haaje ɓawo a lari ɗum nder whatsapp man timmi banni ta ɗum sala nder whatsapp maɗa. Amma sawara tawa ɗum hewi ma nder téléphone, ɗum hebbina memory téléphone, warta téléphone maɗa ɗum langi yawata. Kanjum man ɗo ɗum wonai deidei. Ngam majum ɗo ɗum dernier video. Tammata video ji ko salinoma mi wolwi haala majum, mi hollitina yata désactiva kuje feere nder whatsapp maɗa, jita ko a télécharge hunde nder whatsapp maɗa a laari ɗum haala nder whatsapp maɗa. Goɗɗo feere bo o mari haaje to o télécharge automatical ɗum nasta nder galerie maako. Ɗum pat ɗum hunde gotel. En yaha mi wata non video majum on dara bana ni. Amma tawi jite abonné ha chaîne amin je Fasaha TV ɗo. Ɓawo to on abonné on like, ɓawo to on like on partage, ɓawo to on partage a lara video on ha timma. Ɗo on mi mari haaje be moɗon. Facebook, TikTok, YouTube, ɗum pat majum abonné. Bisalam, omoron beter Abdulkadiri Abubakar. Pa application majum WhatsApp majum. Mara nasta nder WhatsApp mara ko je ɗo je a nasti fu. Par exemple en nasta WhatsApp je ɗo. Ɓawo to a nasti nder WhatsApp majum, to be empreinte ko schéma hosa itta schéma majum, ko bo to ɗum empreinte ko mari ɗume. To a itti salnate waddate bana ni. To sai a wara nasta nda hunde ɗo toɓɓe tati ha dow hamme mata kungel ɗo. Ta memi toɓɓe tati man waddate bani wara nasta paramétre hande kam be français way. Ɓiraba Abdulkadiri kenan. Sai a nasta hatton. To a nasti hatton sai a hosa a jipa a laran a waɗi discussion haɗɗo. Acce jarugo way useni. An mo larata video ɗo acci jarugo way useni. Sai a nasta discussion majum ɗo. Kona bani mindata ɓe jangata, sai a nasta hatton. Ɓawo to a nasti hatton haɗɗo a laran haɗo visibilité des médias. Visibilité des médias. Afficher les médias. Recommande télécharger dans la galerie de votre appareil. Ya salam. Wala mo jangine min tami ɗo ekkita. Nawon jangine mo giɗana. To sai a hosa ta toy ngel ɗo huɓɓi banni. Ɗo to yerɓan ma hunde to ha groupe ko ma goɗɗo on yerɓan mara to a télécharge ta rettili ɗum nasta nder téléphone mara to a tawi ɗo active banni. Ta yiɗa kuje nasta téléphone ma ta télécharge ya hara nder WhatsApp bo sai a hosa désactiva. Ta laari kuje nder WhatsApp ni shikenan heyma banni inchallah. Mi hollan on deuxième video no on garanta on ustira dedei to WhatsApp moɗon ɗo yara on connexion be ko nande majum. Jotta kam an kam mi hollan on de video no gatta WhatsApp moɗon bo accan on yarugo connexion inchallah. Amma ɗo video majum kanjum on mi yiɗi wona kanjum feere muɗum ta jilla be video ko jete. On kofnama on gettama on belanama iroji ɗuɗɗi. Kala moɗon d'accord ha ekkitingo en français pat o windanama o ɓamtanam jungo ha commentaire video ɗo mi laara. Min bo mi yewta be mako min famra o ekkitinam français A to Z. Necca waɗugo video be anglais ɗo. On kofnama on gettama on belanama iroji ɗuɗɗi. C'est un foti ha video je yeso. Abonné, like et partage kadi. Yowa.